kabaruji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Musidɓe tedduɓe ten koɓe radio Jawol Sar on calminama hande ko alkamisa joyi lewru mars hitan ujunaji nogas jeegom joni meftande men e kabaruji jaten hen koye Amadou Touré haare hakkude leydi Iran Israël kam e leydi Amérique ko noon tigui kabaruji international. Jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar tugnade ko yalti joni to journal biyete NBC News hono président Donald Trump gardi leydi États-Unis holli no fewi mettere nde o jogui caggal nde oɗo biyete Christy Noem nde woni toon to congrès ɗum noon e haalde sarɗiyankoɓe ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa ko liggoto en homeland sécurité fate immigration kono e wayno ko kanko Donald Trump o ɓuuri mettinde surtout henno ko 220 millions baɗaɗi kuturi ɗum pour wadde publicité kanko Christy Noem mo yalta hen ɗum ɗo fof ko publicité pour ko fate yimɓe yiɗɓe yaltinde koye men e leydi ndi kanko Donald Trump o mettini ɗum ɗon fewi ko ɗum waɗi kanko Donald Trump e nder tugnade hande ko NBC News haali oɗo sa joni woni koye ƴewde woni républicain ji ɗiɗo ene kaala oɗo sa joni hono kanko sénateur Marco en Mullen goɗɗo kadi biyeteɗo Steve Daines ɓeɗo ɗiɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa en haalumen haalaɓe hawnayi kanko Christy Noem wawi lomtade mo koko wawi wonde foof so tawi kanko Donald Trump o felliti ittude Christy Noem ngol ɗo wonata lawol gadnol hon neɗɗo jeeyaɗo gouvernement makko en itte walla démission gouvernement makko e oɗo mandat ɗiɗo sifti ɗon tan koye article o kali kadi wi wonde ko ha hande ne wayno ko kamɓe homeland sécurité fate immigration ɓe ngala taw budget temporaire mom jogui o ene wayno gasat ko ñande 13 lewru février tugnade koɓe kaali kadi o wasde ɓe jogade budget oɗo sa joni ene waɗi battane bonɗe wonande TSA ɗum noon ko service toppitiɗo ko fate sécurité aéroport uji e FEMA goomu laamu toppitiɗo ko wallude won jayuji won kadi e yimɓe wonɓe coast guard ɗum noon ko renoɓe frontiére uji ha hande kabaruji gomriɗi toon to Washington tugnade kadi ko winda toon to journal biyeteɗo MSNBC kanko Donald Trump département makko justice enquête aji ɗi waɗanno hen hono kanko ancien président Joe Biden ene wayno enquête o gasi ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɓe ndonki yitude e muɗum kanko Joe Biden koɓe paye makko bonande siftinta kanko Donald Trump guila nde o naati laamu ngo wi wonde ko kanko ancien président Joe Biden o hutorima ordinateur o taw ko signature déjà ciñinaɗo beele kala mo yiiɗi o rokkude ko fate yaafade ɗum taw oɗon omo hutoro ɗum ɗon ɗum noon ne wayno ko kanko Donald Trump o yamirno ɗum ko guila mois de juin hitande ujunaji 25 wonde ko kamɓe département justice yoɓe gankinmo kanko président Joe Biden ko yalti hande ne wayno ko enquête o gasi kono noon ne wayno ɓe jiyani fof gueɗe ganduɗa ɗe ɓe mbawi fawde makko tugnade hande ko haralaɓe ko fate justice ko kalata haralaɓe kadi ko fate politique kala mbi oɗo enquête baɗaɗe makko kanko président Joe Biden goɗɗo woni lawol gadduno histoire Amérique gonɗo président enquête mo lomtiɗo no hande toon to Washington hono kanko ancien président Barack Obama e nder konngudi ɗi ƴefti o rentini yimɓe américain jo wi wonde ko woteji poɗɗi waɗe ɗo e Amérique taw ko woteji ɗi ganduɗa en dewata ko lawol oɗo sa joni goni koye menace ɗum ɗo fof no wiide makko babude kamɓe républicain ji e yamirare makko kanko Donald Trump ɓe goni koye ƴewde wadde peeje fof pour waylude hono ko mbiyata mabɓe ɓuureki kamɓe républicain ji par rapport e kamɓe démocrate en e won état ji won e ɗum ɗo fof e wayno koɓe ɓaɗirta ɗum tan tugnade ko haali ko beele kamɓe républicain ji woteji to gaari beele ɓe jogo avantage ɓe mbawa gagnade jonɗe pour sarɗiyankoɓe ɓe ɓeydo gagnade jonɗe toon to congrès kanko ancien président Barack Obama o wi wonde komo yamiri walla omo ñaagui yimɓe jeeyaɓe Virginia fof yo jaltu vote ñande 21 lewru avril oɗo vote wi mbi pour wiide wonde koɓe jamiri kamɓe koye mabɓe Virginia kañum hoore mum yo change yo waylu kala no voteji kamɓe démocrate en kamɓe ɓuuri hewde pour e beele démocrate en ɓeydo dañde toon neɗɗo ɓuura républicain ji iddotoɓe wodde toon ne wayno fuɗɗoto ko ñande 6 lewru mars ɗum noon aljuma garoɗo e gasoyto ko ñande 21 lewru avril kanko Barack Obama o limti fayre nde o jogui ko fate en oɗo sa joni hono kanko Donald Trump dole ɗe o jogui e dole kadi ni ganduɗa en ala gonɗo toon to congrès bawɗo dartinde dole ɗe o haali kadi wayno oɗo sa joni toon to Washington ala fof neɗɗo gonɗo toon bawɗo wiide a waɗini walla waɗani hay goto suusa haalde ɗum noon fof ko hunde nde ganduɗa kanko ancien président Barack Obama o haali ɗum e ñalawma habaruji men États-Unis hande tugnade kadi ko winda toon de journal bité Reuters hono kanko Donald Trump e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko kanko meeɗani jabdi ko fate 220 millions ngaji ɗi ganduɗa en kanko Christy Noem hutorima ɗum pour wadde publicité ko fate holno yimɓe nde pottirte ne wani wona kanko signi o meeɗani jabde ɗum ɗon noon siftinde on oɗon kalis kalteɗo ne wayno ko compagnie ji ɗiɗi ɗi ganduɗa en kañumen koyemen keeɓi ɗiɗon contrat ji ɗiɗon compagnie fof ene wayno ko kamɓe républicain jeeyi ɗumen hen compagnie goto e wiide mabɓe kadi sosa tan ko yontere ko adi ɗiɗon 220 millions ngaji rocket ene wayno oɗon compagnie ɓe mbi heeɓi hen kene won 153 millions donc ko wawi wonde foof kanko Christy Noem ɗum ɗo kam tawde Donald Trump kadi hucciti
firti e television haalde journaliste wi wonde ko haali ko camti wonde ko temeddi million ngaji nogas ɗi wi wonde ko kañum yamiri wonde oɗon kalji hutoro pour waɗude ɗum publicité wona gonga ɗum no firti wonde ko kanko Donald Trump ko winawmo seka Christine ko koye lawol woni hande habaruji men international tinnade journal wiyeteɗo Time of Israel ɗum journal bindaɗo toon Tel Aviv ɓe mbi wonde ko intelligence jeyaɗo toon to ministére to prix fati intelligence toon to Iran ko yimɓe waɗɓe signal CIA wonde ko kamɓe Iran naɓe eɓe jiiɗi haldude e États-Unis kaɗon haala noon e wayno ko kamɓe Maison Blanche ni kamɓe hohoɓe Iran ɓe gonɗinani kaɗon haala tugnade hande ambassadeur Iran gonɗo toon to Nations Unies gonɗo to Genève ko haali hanki o wi wonde en wayno ko kamɓe Iran oɗo sa joni cohlani ni haldude e États-Unis en wayno ko ndeɓe jinno haldude e États-Unis ni ko yoɗɗi oɗon dumun États-Unis bombardi ko wonde fo en wayno ko kanko Donald Trump o haali kadi ñande salat ɓennuɗo o to o wino wonde ko terrain kañum hoore mum ne yiiɗi haalde kono en wayno ko kanko ambassadeur o wi kaɗon haala wona gonga hande haare fonde toon de Iran kamɓe français waɗo sa joni wayno ɓe jamiri wonde États-Unis hutoro base uji mabɓe wiide mabɓe noon États-Unis wawi hutorade ɗum ɗon tan so tawi wona opération ngaji walla haajuji mission ngaji patuɗe combat ji haare wonde toon to Iran de ɗum noon e wayno ko siftinde on tan kanko Emmanuel Macron nde haare nde fuɗɗinde o wi wonde en wayno ko ndeɗo haare nde kamɓe Israël e kamɓe États-Unis puɗɗi toon bombardude Iran o wi ɗum ɗo henne ko hunde lundide kuule international caggal muɗum kadi kanko hoore makko Emmanuel Macron o ari kadi o feli Iran o wi ɗum ɗo fof ko caɗele sibabude Iran kañum hoɗum programme uji muɗum nucléaire e salari kadi haaldede tungade hande habaruji gumiɗo toon e mbi wonde ko avion ngaji jamiraɗi yo juure base uji mabɓe gondi toon sara Marseille ko avion ngaji citerne aji essence gone mumen tungnade hande ministére mabɓe toppiti ko fate défense Catherine Vautrin o wi wonde ɗiɗon avion ngaji citerne wona avion ngaji service ko station ngaji pour essence wona avion ngaji kaɓirteɗi ko way wonde fof en wayne ko France yamiri wonde kamɓe États-Unis kutoro siftinto noon wonno kamɓe Espagne hanki jamma premier ministre mo Espagne o wino wonde ko oɗo sadio noon kamɓe États-Unis ɓe mbawa hutorade waye mabɓe kono e woni ko Caroline Levitt e nder konngudi ɗo haali kanko jogui konngol toon to Maison Blanche o wino wonde ko sibabude kamɓe e Espagne ɓe keɗimo Donald Trump menace uji waɗi ɗe wi kamɓe Espagne ji ɗum waɗi ɓe jatiri caggal kono noon habaruji gumri toon to Espagne ene wayno ko kamɓe Espagne ha oɗo sadio joni ɓe mbi wonde ko espace mabɓe hutortaki pour ko fati ndeɗo haare wonde toon to Iran hande haare wonande to Iran e tugnade kadi ko Iran naɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo sadio joni kamɓe ɓe pari kadi ha américain ji gara pelliten naata leydi mabɓe donc siftindon tan ko guire haare nde fuɗɗi e wayno ko kamɓe américain ji e Israël ne ɓe kutorto tan ko avion ngaji pour bombardude kamɓe Iran naɓe mbi wonde ɓe padi ha oɗon ñalawmara siftindon tan e wayno ko kamɓe américain oɗo sadio ne ɓen gemba yimɓe wodɓe taw ko leñol gongol wiyete Kurdish ko yimɓe ɓe ganduɗa haɓannoɓe kanko Ayatollah Khomeini e kadi mani ɓeɗon Kurdish kañumen koye men ko yimɓe ɓe ganduɗa jiiɗaka toon to Turquie donc mo gemba ɓeɗon pelane mbawa habde e armée mabɓe kamɓe Iran naɓe ɗiɗon kareji puɗɗima kono noon wayno oɗo sadio ni kamɓe ɓeɗon Kurdish ɓe ngala dole taw pour habde garde révolution to Kuwait kadi on kamɓe États-Unis ene wayno oɗo sadio ɓe guddi ambassade mabɓe mbi wonde ko kala liggeyaji baɗɗotoon e oɗo ambassade sibabude kamɓe Iran naɓe wirlade toon bombo yentirɓe e wayno oɗo sadio ɓe mbi wonde ko ɓe guddi ambassade o e minute jaltuɗe joni joni hono kamɓe Hezbollah ɓe mbi wonde kamɓe ɓe mbawi attaque militaire uji Israël naɓe toon to wuuro wiyetengo Kafaru Yuval Israël naɓe mbi wonde kamɓe ɓe mbawi toɓɓude militaire uji e jamme ɗum noon e nder konngol ngol groupe mabɓe haali ɓe mbi wonde ko yimɓe mabɓe berlima rocket aji ko rocket aji badde grenade uji to dadiɓe Israël ko hedde 18h05 GMT hande tugnade ko yalti toon e Al Jazeera wono kanko Marco Rubio noon ko ministére toppiti ko fati affaires étrangères mo États-Unis e wiyama wonde o wawi jokkodirde kanko e tolno makko mo Kuwaiti Cheikh Jarrah Jaber Al Ahmed Al Sabah e nder konngudi ɓe kalde téléphone e mani ko kanko Rubio o yettini duwawuji sibabude yimɓe Kuwait naɓe waraɓe toon ɓe kono noon kadi o wi wonde kadi wayno ko ɓe ƴewata oɗo sadio ko kamɓe Kuwait naɓe e kamɓe kadi état ji goɗɗi gonɗi toon ɗi ganduɗa attaquaji ɓe dantina dole mabɓe balla États-Unis habde Iran kamɓe Iran oɗo sadio ɓe mbi ɓe gondaka ɗum ɗon ay ɓe continue wadde bombardement ji mabɓe e ɗiɗo état ji ɗi ganduɗa américain jogui tan base uji to Europe kadi hono organisation biyeteɗo OTAN nder konngudi jaltuɗi toon ummata toon de Bruxelles ɓe mbi wonde ken wayno capantati e ɗiɗo membre uji leyɗele jeeyaɗo e oɗo organisation ɓe mbi oɗo sadio ɓe paari kala ko wiyete kaɓirɗe pour défendude yimɓe jaaɓe e oɗon organisation pour so tawi ɗiɗo missile aji gummoto to Iran taw mbawa yettade ɗumen ɗum noon siftindon tan ko hanki hono kamɓe Iran naɓe en wayno missile mabɓe samminanoma toon e weeyo Turquie tugnade hande koɓe kaali mbi wonde ko missile o ala ko bonni kadi ala gañude hen
organisation des nations unies to biri ko fate en refugees be mbi wonde ko odo sa joni sibabunde hareji tonto gaza e hare wonde odo sa joni kadi tonto Iran ken buro temidi e cepantasi ujunere nad forsam yungu e nokkuji men yungu ton surtout to Moyen-Orient e yaade leydel godde walla sornade e nokkuji di ganda kambe organisation nations unies to biri ko fate refugees to be jogi tillisaji men tungdan hande journal ko almi bi ko famdi fofu temdere ujunere nad yalti Tehran dum non Tehran ko capital Iran sibabunde don hareji e mbi kadi ko famdi fofu capande jerte ne ujunere forsam yo jalte galleji men tonto Liban e kadi mbi wonde ko famdi fofu temdere sappo jerte ujunere tonto Afghanistan e Pakistan tungdan hande journal ko almi bi wonde odo figure kalte temete capantere ujunere neddo forsabe gitta e galleji men sibabunde do hareji temedere ujunere be don yimbe kanyumen ko yimbe yaltube Tehran e mbi kadi no wayno ko no buro capande jerte ne ujunere ko yimbe forsabe ummabe ton de galleji men tonto Liban temedere sappo jerte kadi ko yimbe forsabe yo jaltu tonto Afghanistan e Pakistan. Seydi Touré golle ma jodi pewi bandirabe musidɓe tedduɓe ten ko bara Diol Sare ko do tongi meftande men kabaru jamma hando en jarni dendi men Amadou Touré e golle makko patam lamiji en ñaguima jom jam woni jungo mum te wadanten jam saro sako e nder windere nde oga bangi ko musidɗo mon Fuutanke Diaw.